Safaru wa selli jambal wonema deeji sikko kaya heftini hay so tawi mi innitaki quoi ko min gelzo from lakara way si mi heftini so tawi kam en meeɗa yindir mbaɗi visage ma o tiktok quoi si no wodi way mi siftiri mi an ñanden classe ko mbaɗɗa o classe mo mbaɗɗa o classe mejjiti ka holko jimannoɗa biyannoɗa ko mejjiti ka iyo wurtin gonga yaltin gonga ar gonga meɗi mayde non ay classe ko son tan so waɗama tan yalti ɓenni jiiɗen worgo mum fof kañum mais enen sen jindiri ɗo onnen koye Europe podɗen kayi ko haalde haala leydi men d'abord non min affaire o a jonni ni hedde hakkille men jimi ko kalana kam sono yaari quoi hedde hakkille men leydi men hollum Mauritanie Chine no gelzo daro d'abord hello ken fotum ɗo tan ka jaho kum jaho min 6 heures suba komi diwowo podɗen ko wurtinde killa hakkude men d'abord goppaɗi harullaji no ko gurtiden hakkude men matikin hamɓe en kaɓani de min kay baɗandi classe wonde haare safede jiita yo wadde gasi goppen kan haala sirma enen ko ngol lawol woni premier fois men yindirde jewten goppen kan haala no wona ɗum ruwa an ka plan mbiɗa wurtini gonga meɗa mayde gila addu noon diida gonga meɗa mayde ko ɗum jimi haalandema no ara heɗo ay bonnide wona hunde tinde anan jogi ɗo sumo e gooti manda ko yala manda ko mbala mi ronki famde ga ko jimata non ruwa so wonano ka mawnam tan mbiyamam ka haali ko wodani non holli so wuji wiyam ko walla o no gonga billa jogi deson a yimi so wuji mais mi rokki famde an ko jimata en goto manda holno jimmi waade wonno puɗɗinomi waade mi fotani noon waade gonɗo kadi ko ar yiɗimi mi yiɗa kam ko fenade no arftude so hen ka a faami lan dardaro gillan jinnomi ko naata e haala ka 100% an mata wona ka binoɗo a woppi rap hen ko nattinma e rap no hadema haalde namdomi d'abord ko tagi kam nattude rap ndar mi fintan jimmi hay abda en si namdoɗum ko seede mi hannanmi ko tagi mi yimde mi hoyɗiti rap Mauritanie ene maayi mes te mi yani fof gummino ɗum so wona min ruwa seede Allah ay silani fenande